ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné. bismillahi rahmani rahim musidɓe julɓe mbawde jettoɗen Allah julɗen nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam hen mbi alhamdulillahi rabbil alamin heɗen jetta Allah moƴƴi Allah wadde tawtaren ɗe ɗo ñalande teddude woni ñalande nde ganduɗa ko ñalande mawnude meɗen woni ñalande nde ganduɗa kadi ko ñalande jiknaɗo men ko ñalande ceerno men hende arti hande ñalande nde ganduɗa ko almuɓe cosno ɗum gondi hen ceerno heɓe gurni ñalande nde ñalande nde ganduɗa ko jangde alquran yo zicru yo jarde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko saabinde ko noon ko ɗum jokkere enɗam nde almuɓe jogui hakkude mumen e ceerno heɓɗum mbaɗa hitande foof Allah waɗi kadi hitande nde arti kawruɗen ɗo han gam mawninde ñalande nde janggude alquran mbaɗen du'a wuji eɗen toro Allah kala ko torɗen ɗo foof jalli Allah jaabo e si heɗen jafno rek yakkirde konguɗi meɗen a yesso hilifaɓe men a yesso jignaɓe men a yesso seeranɓe men hen ɗum jafno ko moƴƴi ko moƴƴi ko moƴƴi kono noon alay kulli haali kadi hen juuro en calmina ceerno Bocar Ndiaye imam ratib ɗo juma marché mo Mboro kadi noonne kadi kay woni kadi gardeɗo kadi dental biyetegal sabilul huda ganduɗa ko dental ngal ganduɗa kala mboolem seeremɓe ustasoɓe ko ronti jangde alqur'ana e jangguinde ɗum kay woni o garde ɗum kay woni ɗo kilifa men woni ceerno men ɗum woni jooɗi inchallah hen ɗum ziyara ko moƴƴi hen ziyara kadi baba men biyeteɗo Ablaye Sy mo ganduɗa ko gurdunoɗo ceerno he kadi mo ganduɗa o kadi wurata ko jangde alquran a jangguinde alquran ari ɗo gam jokkude kollor yagal eyyi ko noon mbatten kadi calminen kadi joroɗen kadi Cheikh Mamadou Dia sen indi Cheikh Mamadou Dia nawora dennagal almuɓe foof nawora dennagal kala ko yowiti a famille foof saabu kay daari hande ɗon darde gam wonde kilifa daara o wonde kadi kilifa kadi abatte famille hen ɗum salmina ɗum juuro toujours boni men wondi oɗo ligguey tedduɗo ko suudi e ko feeñi ene herjena ene waggena min ɗum jetta ko moƴƴi ko moƴƴi ko moƴƴi darde mum yonde aɗo ligguey Allah mo ganduɗa eɗen liggo akayde ligguey Cheikh Ahmadou Mayram ko noon mbaɗen kadi joroɗen kadi Oustaz Sadbou Déme mo ganduɗa kadi ko mawni men guimmel ha kay Louga ari tawtorede ñalande nde ko noon Cheikh Mamma Ndiaye immi ha Touba gardiɗo daara mawɗo liggueɗo ligguey mawɗo akayde e nder daara Cheikh Ahmadou Mayram e nder l'islam he ko noonne kadi ceerno Sadio Thiam hen ɗum ziyara hen ɗum juuro hen mo gonɗen woni mawdiraɗo tedduɗo mawraɗo mo gonduɗen woni mawraɗo jokkowo enɗam jaahawo ko moƴƴi mawraɗo tinniɗo kadi jogueɗo kadi femde eyyi hen ɗum ziyara hen siara kadi Oustaz Sada Diallo hen ɗum calmina kadi ɗum mawnina ko moƴƴi kamɓe ko mawniraɗo moƴƴo jignaɗo moƴƴo bonnani gondigal ngal hay ndega ko noon kadi jurɗen kadi Alaji Bari e kam ko gimmiɗo guila ha Matam kam noon ma andi kam yimɓe fof kay wawi ɗumen saabu hitande foof o immoto ha Matam o jofto Louga walo ɗon fina wonda Louga aroɓeɓe wadde ko femde yo yidde ceerno heɗum adda ɗum ɗo saabu heɗum satti enen fof en gandi toggo Matam woni hen woɗɗi he ɗum calmina ɗum ziyara kosɗede yaahi ñallu yo Allah waɗa ɗum baraji ko noon kadi Mouhamadou Lamine Bara Ndiaye ganduɗa kamne ko mawniraɗo galle he ko foof a galle he minen komin miñiraɓe muɗum fa tabarakallah kamne no boni jogui ligguey mawɗo ɗo ɗo wiyete Wadah Daara Ba ni jogui ɗon te foof ko galle he ɗum yalti wadde alhamdulillah rabbil alamin ko noon juuroten kadi mawni men o mo ganduɗa kay poɗɗen idor woni Cheikh Housseyne mawniraɗo mo ganduɗa jogaki Allahdu keeci ha kayde horo wab men ɗum salmini ɗum ziyara ko moƴƴi men belto min ñagono Allah jalli Allah junno balɗe muɗum fa tabarakallah noon kadi ziyariten kadi dresse en yo kayde dennagal sukaɓe ɓe ganduɗa heɓe jogui organisation ligguey o liggueteɗo galle he foof ko heɓe daari hen woni ɓeɗo wadɓe ɗiɗo tistaji yo Allah yoɓ ɗumen foof ko ligguey Cheikh Ahmadou Mayram wadde fa tabarakallah ko calminali jittor tan mbaɗatnomi yo kay Cheikh Ousmane oɗo gonɗo yeeso meɗen fa tabarakallah mi salminatno miɗo juuro miɗo yetta foof en ande ndeɗo darde oɗo ligguey mo ganduɗa enen foof ndentemo
liggey Allah ene fondinta liggey o wona ala kulli haali Cheikh El Wali Dia kam ko Baye Fall kam danaka salum inni ye salum innani fof kam ko Baye Fall galle he ko Baye Fall kadi allahul galle Cheikh Ahmadou Diaye fa tabarakallah kam danaka ɗeɓata ɗum isi noon ina andi wadde hen piiɓe anni fuɗɗo liggey o inchallah heɗen tega fuɗɗode nde imam Ceerno Bocar Ndiaye kono haade men puɗɗo kadi jiɗen totten bamen Ablaye Sey waɗan en du'a o inchallah tambilen liggey o so Allah jaaɓi wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم لا إله إلا هو يلا ما بين يدوم ما خلفهم ولا يجوزون شيء ما شاء الله ومثل خاص وقوس وقصر وخلاص الناس ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولا في الدين والدنيا والآخرة ويكون شيء يبدلون سيئات مثلا محمد اللهم ادخلنا الجنة بدخل الشافعين ولا يخيبنا اللهم ادخل الجنة بدخل الشافعين ولا يخيبنا اللهم اجعلنا اللهم اجعلنا يا مهتق رقبة مسلوب من لا صدق بارك الله فيك أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضي نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته xam naa man nag damay résumé ndax li nga xam ne mbokk mi mu ngi ko doon wax ci beneen langue ci pulaar mooy xalifa bi nga xam ne moom mooy Cerno Yamar Ndiaye bokk ak magam bële ci Al Huseyni nga xam ne moom mooy magam ak ñu mu ko bokkal ak Cerno Mamadou Jaami ak njaboot gi yëpp ak mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp Cerno Yamar Cheikh Yamar Ndiaye di wane ne rek mbégtem ci li nga xam ne ci mbégtem ci li nga xam ne yàlla dogal na bés bi yàlla dellu si waat ci ñun muy suñu bés ñun ñëpp di bésu borom daara yëpp di bésu Cheikh Ahmadou Marème Ndiaye yàlla yokk ay leeram yokk yërmande yàlla wottul ko aaral ko ci gannaawam njabootam mu nekk bés bu am solo Cerno Yamar ni mu ko waxee nee na bés la boo xam ne bés cant yàlla la nee na bés la boo xam ne bés la zikrullahi ak salaatu ala nabi ak jokko mbokk mu sant ñi nga xam ne tudd na leen ñëpp mu sant ci tam ñi nga xam ne mooy xale yi nga xam ne ñoo yore programme bi di njabootu bi sant ci yeneen daara yi nga xam ne dafa soqee ko fii ci daara ji dem yeneen béréb daal di fay ubbi ay daara ba mel na daara bii la moo nekk foofu tudd na ci béréb yu bari yu wuute yoo xam ne fii lañ soqee ko dem di leeral feneen kon lamp la boo xam ne alhamdulilah rabbil alamin lamp projecteur la boo xam ne yóbbu na leer fu bëree bëri loolu doon wax ci ay kàddum ci pulaar sant góor ñi sant jigéen ñi sant waa kër gi sant xale yi sant mag sant ndaw sant dikkandoo yi yëpp bés bi nga xam ne suñu bés la kon liñ ci teg rek mooy ñooñu mu tudd ak ñu mu tuddul ñëpp mu ngi sant ñëpp waaye bés bi ni ñu ko ubbee ci ayal quran boobu rek borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullahi alayhi dafa am ci ñoo xam ne góoru yàlla yi nga xam ne yàlla dimbale na leen ba ñu motal mission ba yàlla motal ko am na ñu yàlla defal na ñu ñooña ba yàlla dogal seen soxla jeex seen soxla moo doon lan jaamu borom bi subhanahu wa taala waaye am na ñoo xam ne ñu ngi xaarandi ñooñu di xaarandi nag ñun ñii ci la ñu bokk ñun ñii ci ñi xaarandi la bokk rawatina njabootam kon yàlla boole ñuy rafetal ba yàlla dogal ñuy jógee fi ak jàmm ni mu ko waxee tam ñun dañuy waxee ci kaddu ci jamiya bi nga xam ne mooy moo ŋànk mbooloo mi daara yi nga xam ne ñoo nekk biir Mboro te ñuy jël ma teg ma ci seen kanam ñu nekk ci gannaaw waaye ñoom ñoo nekk ci kanam loolu waxin la rek teg ci kanam taxul dara dox li koy dox la mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw kon yàlla jàppale moom nag di Cerno Yamar bokk ci éléments yi gën a dëgër ci la bokk barakallahu allahumma la adurru yàlla dëgëral ko mbokk yëpp ñu ngi fi ci Oustaz Dieng noonu doogee
Oustaz Saada nga suñu gannaaw ak ñoom ñi nga xam ne ñun ñu ak ñoom Oustaz Sadio Thiam a ngi ni ñoom ñoo yore mbootaay bi nga xam ne ci la Cheikh Yamar ci la yëngatu waaye góor gi nekkoon ci kilifa yi nga xam ne ñoo ko yoroon waaye sëy ngi ni toog mu nekkoon ak góor gi ñu yoroon lépp alhamdulilah rabbil alamin ba yàlla dogal tey ji ñoom ñu dem barzax ñu desandi fi yàlla loolu ñu ñaan yàlla ko yàlla nangu suñu njaati gi Alaaji Boubacar li yegg si ne léegi nga xam ne moom diggante ak góor gi kan yàlla rek ko xam macha allah diggante moo di lii admé góor gi tabarakallah kon bu ko defee ñu tàmbali kaamil bi incha allahu taala yéene bi mooy jaamoo ko borom bi jaarale ko sallallahu alayhi wa sallam jaarale ko ci wasilam moom mi nga xam ne Cheikh Ahmad Marim Ndiaye ba yegg ci Abdul Qadir Jaylani ba yegg ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam incha allah waaw Cheikh Yamar mi nga xam ne moom la fi yàlla teg tey jii ànd ko ak magam ak ay njabootam ak ay rakkam mu ne ñaari kaamil la ñu war a jàng benn bi góor gi lañ ko yéene yàlla sara ya xam yàlla dolli ko xéewal fu mu nekk beneen kaamil bi réew mi fi mu toll jar na ñaan te am nañ ci yaakaar yu rëy ndax réew mi yàlla dafa am nu mu ko bindee mbind boobu yàlla def ci réew mi nag yàlla na ko yàlla dolli ci réew mi yàlla tàggat xol yi yàlla dalal xel yi ba nit ñi mën a àndaat ak jàmm nga xam ne sunu gaal la yàlla nañ ci nekk ak jàmm ba mucc ak jàmm ñëpp yàlla muccal kon yéen boobu yéen bu rafet la kon bu ko defee rek xam naa ñu tàmbali yéen am nañu ay mbokk tam yoo xam ne ñu ngi nekk yeneen tolof ñu yéene waa leen ci ñu wéré di yàlla saafara leen ñu nekk ci njàq yàlla xettali leen suñu waay dool yëpp yàlla yërëm ñu kon bu ko defee kon ñu waaw Cheikh Yamar nee na képp koo xam ne yàlla dogal na nga motal sa jukki mun ngaa tàmbaliwaat beneen ndax ñaari kaamil la incha allahu taala kon ñu dañ leen di tàmbali rek ci ndigalu ñi fi teew yëpp أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون comme mon mbo deppariri mbo happi haaɗa ene laaɗo men Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam kamil goɗɗo o woni leydi ndi yo Allah waɗa heen jam sabu jam si dañaaka jama juulitaake wadde ko ɗen geɗɗe ɗe woni anniyaji ɗin ɗon kamilaji e denndangal haajuji woni enen juutɓe en waɗ noon e dow yamirore heen jafno heen no feewi inchallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم الله أكبر لا إله إلا الله ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم الله أكبر لا إله إلا الله ولله الحمد
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. الله أكبر. لا إله إلا الله ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. الله أكبر. لا إله إلا الله ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. الله أكبر. لا إله إلا الله ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم. الله أكبر. لا إله إلا الله ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. الله أكبر. لا إله إلا الله ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسول النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات وذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا سيئات إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو تعديل عند تلاوته أو كسل أو ضيق لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان فاكتبهم منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألهان وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبصارة والأمان ولا تغفر لنا بالصر والضلالة والطغيان ونجنا قبل المنايا من نوم الغفلة وكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل ديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وآتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على صراط واسقنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى الجنة النعيم وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحدة ومصاحبنا في الوحدة ومثبانا في الظلمة ودليلنا في الهيرة ومنقذنا في الفتنة وأسمنا به من الضيق والأهواء وكيد الأعداء يا الرحمن يا رحيم. اللهم اختم بسعادة آجالنا وحقق بزيادة آمالنا واحرم بالآفة قدونا وأسالنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا
وارفع سجال أفرك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك زادنا وسقط بك ذخرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ الصواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لنور سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم بلغ الصواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واسمك إلى روح عبدك آمين إن شاء الله اللهم بلغ الصواب ما قرأناه هدية إلى روح عبدك وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومصائحنا وإلى أرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. الفاتحة صلاة الفاتحة. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما إن الله وملائكته آمين يا رب العالمين آمين وهدي أثر كتابك سير دارنا يضرنا أمرنا سير وعلينا لدفع والفجر وكلنا لجمع الكبر والمكر وملنا حماية لا يستقبل حرام ولا المساء وسبا وهب لنا أمانا من كل كفر وكل من وسائر سرور واغفر لنا واغفر لكل مسلم أحبنا بحق سر الأسامي وللمريد ولأبي المريد فأبلغ إلى جميع ما يريد ورقينا سلامه ما وصلنا فدينا دين الله وفي سلوك نصرتي ونسبتي وفي الإيمان قد تمهرتي وهكي آيات الكتاب وديها وهكي سنوات الفاتحة وهكي أمة واليمتي وساتي وكملنا ahbabu si Ahmadou Ndiaye galle si Ahmadou Ndiaye heɗen juuro halifu men Cheikh Idi Wolebe si Ahmadou Ndiaye heɗen gondi hana camaraji gaddanɗa gimmi Thiès ɓe gari ɗo a ziyare si Ahmadou Mayramba si Ahmadou Bamba heɓe certi kadi taneɓe si Ahmadou Ndiaye a gardagol tahilla Bamba Ndiaye Sadibou Bamba heɗen ɗo korosma jogo heɗen paadi seren ɓe jifruɗi ɗine jikre meɗa andi joni ɓe jotto a yiɗi ɗo camaraji ko ɗin woni ɗi gandanɗa kalama natani heɗi kalama yaade a siwa yi camaraji sa yiɗi camara yah Thiès سيدنا محمد لم يعترف خط ولا له زلال المصطفى والأرض ماء والأرض الشيخ محمد الله جاي خليفة الشيخ بامبا جاي دون لوبدو hande fam arɗo ɗo mbora han ziar Sadio Mayram Ndiaye murid Cheikh Bamba Ndiaye machallah so nden waɗi fahman tan gandon tabarakallahu ligguey o boni ɗon on ji bafanuɗɗi hande il faut dogen hande machallah saɗo
كجر أنت نجري دم تبارك الله عزيز يفهم بالأبون ñëpp abonné sabu an liggéey may xam yoodi ma nden hen kuccindire so sadbu gorgui meɗen goto nder loppudo machallah e jogi ñalande jottiyama nden so sadbu machallah salminen sa mi salminima no feewi min joorima min beltima no feewi machallah palay gongol yooɗi ngol teddi wallahi werde ɓuuɓi machallah nden hen totto Cheikh Seydi Boye Amadou Galle on hoorema ko goto nder lobbuɗo goto nder kadi Sénégal ganduɗo hana feewi mouride Cheikh Ahmad Ndiaye machallah tan wadde hen konngol ɗi haade men continue golle ɗe bisimillah alhamdulillahi rabbil alamin enen almudo Cheikh Ahmad Ndiaye tam ganduɗen ko tarbiya eɗen cukke ceerno men Cheikh Ahmed tam
ngacceɗu mara wote calmina oɗo calmina ngacceɗu di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér macha allah tey la bisu Cheikh Ahmadou Maram Ndiaye ñoo baaxee ko defee nag chaque année tey nag at nag def nañ ko ren le 17 février te ñoo ngi ci woo ñëpp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bis bi nag bisu mbégte la bisu alxuraan la macha allah ñëpp teew nañ waa mbokk yëpp teew nañ ñu war a taxawee bis bi niñ ko war a taxawee sëñ bi ñëw na sànq ñëw ci tey waaw léegi nag après ñoo ngi ci liggéey bi taxawu comme ni ñu war a taxawee ci taxawaayu taalibe ñoo ngi ci taxaw boobu noonu ne ni daal suñu xol sedd na ndax bis bi bu ñëwee suñu bis lay doon bis ñëpp la waaw di si ñaan yàlla gudd fan ak wér macha allah di si ñaan itam ñu gën a fekk ay ati atam sëñ bi daal moo fi nekkoon sëñ bi dem na lu mu fi bàyyoo mu ngi fi ba léegi ñoo ngi topp ci tànkam nag di jéem a dab waaye xam naa lépp du mën a nekk nag waaye incha allah dina ci topp ba jeex waaw suñu xalifa nag mu ngi fi Cheikh Yamar Ndiaye mu ngi fi moom mooy suñu xalifa moom mooy suñu lépp waaw li ñu war a def ci moom ñoo ngi koy def te lu mu ñu digal ñoo ngi koy def lu mu ñu tere ñoo ngi koy bàyyi waaw kon tamitam ay taalibe rek lañ te ñu fekk ñu ci liggéey bi dañ ciy ànd rek te ñu ñaan yàlla jàppale ñu ci loolu noonu macha allah affaire bi daal nii la demee ku ñëw di nga kontaan sa xol dina sedd dina sikkar dina jàng alxuraan dina def cérémonie officielle dina def li ñu war a def ci taalibe diggante taalibe ak sëriñam waaw di ñaan yàlla nag yàlla gën ñu cee bàyyi gën ñu cee may jàmm ak wér tamitam te loolu lañ ciy sàkk luñ ci war a am incha allah yaakaar naa gëm naa bu ñu ko ñaanee ci bis bi duñ ko am. bandiraɓe min on salmina goto moon fof inde mum no yettode muɗum nde ɗo ñalande ko ñalande Cheikh Ahmadou Mayram Ndiaye mo gandanɗa o ni kam liggiɗo ɗum saabu kamo yahno ko Cheikh Amadou Bamba Ndiaye liggi toon dañ toon ko dañ ko toon fewni fulɓe ɓe fewni ɓe ha kayde gila hakkude bisnaɓe woɗaɓe jasarnaɓe duranaɓe a fuutankoɓe seɓɓe fewni foof ha feewi ha so ari hande hakkude Ndiaye Janggo ha Baaji ha Yiɗe en ha hon witte Pete Modi en Pete Warak en ha Diawo en ɗon foof Cheikh Amadou Mayram Ndiaye fewni ɓen so wonano kam ɗum ɗon nden a yitat toon hay mbiyat hay basiñi koñ noon fewni dongere nde fewni kadi jamanu o nde ari Mboro kadi liggeyma ɗo liggeyma gandanɗa o ni mbowona liggey cuwaɗɗo saabu ligganima ɗo Allah ligganima ɗo nelaɗo Allah ligganima ɗo l'islam so dawi kam ko jambaregal mum tan anda ha dawi maayi eyyi kono noon ndeɗo ñalani ɗum ɗo foof on ndi ɗum saabu ɗum ɗo ko golle ɗe gandanɗa o ni kay waɗi ɗiɗo eyyi kay waɗi ɗo ɗeɗo golle saabu noon hande ayi foof rewi bolol sahaji Allah sen ɓe paliyama ɓe tegama bolol Allah waɗi gendarmerie ɓe mbaɗi escorte foof ha kadi ɓe jettimo kono affaire o dal ɗo min tolni hande programme he eyyi sahaji Allah ha kadi yesso kadi ha cérémonie o talmina tan yimɓe kuccanama kadi sahaji Allah nelaɗo mum aleyka wasallam ihwatul islam iman ihsan ihsanul ihsan assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu wandiraɓe caggal yettude Allah julde nela sallallahu alaihi wasallam min calmini goto foof inde mum e jemma mum eɗen jetta Allah oɗo jetaay noon woni sababu jetaay o ko jignaɗo men ceerno men kilifa men woni Cheikh Ahmadou Mayram Ndiaye waɗi sababu dental ngal ɗum noon ko yimɓe ɓe gollodiratno hakkude mumen aduna yankagal mumen hakkude mumen e Allah
ina woni hina ɓe neyi o janganiɓe kadi alquran el karim goto fof ha kay o Allah okki ɗum hen ɓe dutti ɓe ƴeewi wondene poti ko ruttide ɗum teraga o mo waɗaniɓe ɗum woni sababu ngoɗon ñalngu woni mbi ko ɗum ziyara ɓe ngaraɗa mo ɓe ñagano ɗum moƴore ndeni waɗe mumen kadi kayne o ñaganoɓe barke mana ko ɗum woni sababu dental ngal wadde on ɗon gorko ene woni gorko moƴƴo gorko tedduɗo mo gandanɗa o gollima golle ɗe coota sabi woni gollore golle ɗe coota jangguinde Qur'an el Karim ha kay ɓe yaltuɓe en kewal mumen kadi heɓe jangguina e nder Sénégal hande hewani raison heɗo jahata tawa immiɗo daara he wonani toon hena jangguina alquran el karim ɗum ɗo noon wadde ɗum weɓata hande su ɗum woni gollal ngal ganduɗa gollal manggal teddugal on ɗon woni ceerno Ahmadou Mayram Ndiaye ɗum woni sababu dental ngal heɓe ɗum dutto teddugal ngal ngal waɗanima ɗum noon wadde ngal ɗon teddugal noon ko dendagal ummata nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o yii hen koye mumen kadi ne Allah kadi ne weltoto e ngal ɗon teddugal kadi ne okkata Allah hujjo sabi hankide Allah laydata e malaikaji ɗi malaikaji ɗi Allah wiɓe wonden o tagat neɗɗo walla o feññinat neɗɗo malaikaji ɗi mbino ko a waɗat mo ganduɗa o bonnat ɓuri ko raɓɓude o wi min meɗa andi ko on ganda sabi ne soynino ma ar e nder ɓen ɗon yimɓe neɗɗo mo ganduɗa ma o dara o fewna yimɓe ha kayɓe mbatta janggo deftere Allah nde kaɓe mbatta kadi heɓe jangguina deftere Allah nde kadi ne ɓe gona yimɓe moƴƴuɓe moƴƴinoɓe yimɓe tedduɓe ɓen ɗon wadde yimɓe siko ɗum ari hande wonno ɗum ko ɗum hujja Allah ko Allah wino ko men andi ko on ganda si waɗi hino waɗi ɓe ganduɗa ɓenaɗa heɓe ndofa ƴiiƴameje heɓe bonna dow lesdi esi hino waɗi contraire ɓen ɗon te contraire ɓen ɗon noon woni wona ɓe ɓe ganduɗa heɓe pewna e lawol Allah heɓe jangguina Qur'anul Karim kaka ɓe goni yimɓe ɓe ganduɗa kala ɗo jiiɗa hen neɗɗo oɗo ko neɗɗo tedduɗo ɗum ɗon woni mujibani oɗo ñalngu oɗo jeetaye gonɗe noon ko ɓe wonɓe ɗo tout ɓe tawɗa ɗo koɓe yaɓɓuɓe ngal ɗon kosngal ɓeɗo yimɓe wonɓe ɗo fof ko yimɓe tedduɓe yimɓe Allah kadi ko yimɓe towɓe sa ƴeewi hande ndir Mboro ko ɓeɗo ɓuri ɗo hande towde e ko suuɗi ko tawde zahir noon aɗa wawi ƴeew goɗɗum siko suuɗi ko kam ko ɓeɗo ɓuri ɗo han teddu ndebi ɓe woni janngoɓe Qur'anul Karim kadi heɓe jangguina Qur'anul Karim wadde ɓeɗo ɓeɗi yemtina ngal ɗon kosngal kay ɗum tagi min jetta Allah no feewi e oɗo jetaye hemo woni jetaye tedduɗo jetaye moƴƴo jetaye baɗɗo barke jetaye mo gandanɗa hande nelaɗo Allah hinamo farnoro Allah kadi hina farnoro oƴo jetaye kadi hina yekkita konngol Allah min ndente jetaye o noon ko miñ amen musidɗo amen hono Cheikh Yamar Ndiaye omo ganduɗa kay woni hande khalifa wuro ngo kay woni khalifa kadi daara o ɗe kadi ne golle ɗe o bonnani hen hay ndigo o ɓesdude o bonnani ɗe o ɓesdi yahnu o ɓesdi yekkidde o ɓesdude teddin sabi sa ƴeewi hande ko arata ko ɗo neɗɗo hanke contraire e ko aratno ko hanki te kadi ne ɓe ɓurɓe arata ɓe ɗo hande ɓuri kadi valorité ga Allah aratnoɓe hanki wadde nden hande yonta mum o ustani hen ndigo o bonnani hen ndigo o ɓesdu o yahnu kadi ne o ɓesdi kadi ne suudodir yimɓe ɓe ɗum noon wadde heɗen ɗum torano kaynene yo Allah ɓoyni ɗum e yeeso famille o yo Allah barkin kadi darde nde yo Allah reen ɗum yo Allah reen ɓesgu o yo Allah waɗa mo barke yo Allah moƴƴin golle muɗe eɗen jetta dendagal musidɓe ɓe gandanɗa heɓe gone e fedde jokkere en ɗamɗe heɗen ɓe kadi torano Allah heeɓe foof heɗen ɓe juuro heɗen ɓe jaago yaafo e tampere nde kinguli e foof haajuji men goppa waɗi garana neɗɗo programme mum ɗum ɗon koko mawni no feewi neɗɗo wawa ɗum yoɓ siwona yettude noon ko hen foof hanti tonggui kala ko neɗɗo waɗanma sa yetti tan hanti tonggui gollal ngal o waɗanma wadde noon heɗen ɓe jetta no feewi heɗen ɓe torano Allah yo Allah yoɓodira mumen moƴƴere
ɗum woni musidɗo mon Sadiel Thiam woni laydatnoɗo mon hen ɓe assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Annabi sallallahu alayhi wa sallam min calmini min juuri min mbaɗi ziyaru min ñaguima duwaw min neldi duwaw min kesɗitini no fewi machallah ala kulli haalin adi foof min calmini dental men jamiyatu Nourul Huda min calmini dental Sabilul Huda min calmini kadi dental ngal Silatul Rahim ɗeɗo pelle ko ɗo e Mboro ɗe ngoni minen komin musidɓe ɓe gandanɗa hoorema musidɓe ceerno Yamar Ndiaye ko ɓiɗɗo e ceerno men ceerno Ama Ndiaye ala kulli haalin ceerno Ndiaye kañum waɗante oɗo ziyara omo hande waɗanede ziyara noon ala saabu ko tahata neɗɗo waɗanede ziyara ko nane ceernajo sabu eɗen gandi kala ko neɗɗo ne yooɓa e aduna yo Allah rokku ɗum yoɓarade hulde Allah ceerno Ndiaye ko neɗɗo jooɓi kulol Allah kala ganduɗomo kam gandirama ɗum no gando wiiri ni tan wobi tag wallahi tablagu ma turidu wobi tag wallahi yalinu lakal hadid neɗɗo e nder hulde Allah ko hen manane heɓata muyade makko kono kadi koye hulde Allah newontoma kala ko satti ɗum noon eɗen gandi ceernajo o ɗum ni o siforno min noon koyen musidɓe makko musidɓe ɓe yiwu koye galle he min jeeya emin ñaago tan alhaali o yo Allah yarin ɗum yeeso ceerno Sadio Thiam e yewtere nde no yewtiri ni waɗi fayida ko fonno haalede ko fof o haali kono eɗen ɗaɓɓikino ɗo eɗen mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh musidɗo moon Abdoullahi Diba yallah ɓir suta min calmina ceernaɓe ɓe fof wa kala inde mum yo yettode mum min juuro kala tewɗo ɗo min ñaagano Allah yo Allah waɗ barke ha yewtere he Allah waɗ hen ndento mum te sikki ala ɗum waɗum hen wood sabi kala ɗe geeci kucciti tan ɗum sikki ala barke yaltat ɗon addi ko amen ɗo noon juuroyode ceernaji amen mo ganduɗanɗa kam abbayiɓe amen gonduno kama kawiɓe amen gonduno kama mawniɓe amen gonduno ha Allah waɗi ko ɓuuri makko o tofnimo ɗo o naɓɓimo galle goɗɗo a dow golle mum joɗɗe a dow jangguino mum joɗɗo ha kay o monni ko waɗatno ko aduna o yeehi ɓi makko jooɗi ɗo mo wiye ceerno Yamar Ndiaye min gari ɗo pour jaɓɓanodemo hoɓɓe mabɓe pour jaɓɓanodemo almuɓe mabɓe immiɓe gure e gure lesɗele e lesɗele gari ɗo no juurono ɗum kono no juurontono baabi mum minen jiiɗi dental Sabilul Huda min gari pour jaɓɓanodemo hoɓɓe mabɓe komin gollata ko ɗum o gollata ko gollata ko minen nen ko ɗum min gollata woni jangguinde alquran dental bangal ni engal famɗi ay jiigol isi hengal mawni ka Allah sabi kam min fi'atin qalilin galabat bi fi'ati kasirat bi iznillah ngal dental noon ko dental valeur mawɗo woni ɗo hanmo pogguɗa ɗo fof ko cohluɗa gandal fof omma ɗum wawi janggin gila basigni kon ha ko cohluɗa heɓoy kono yimɓe waaɓe noon soɓe pottati a nokkere ɗum ko valeur mawɗo woni ɗon wonan ganduɗo ɗum ɗo isi noon omo min tawoyi homo ɗum moti sabi o tarbanimo bawi mum ha baba makko immiɗo o jooɗi place o heewi place o teb te ceerno amen Cheikh Ibrahima o wiyatno ko ɓiɓɓe ko tato tan mi ɓooyi ɗum seydtan kam ceerno Yamar o wi ko ɓiɓɓe koɓe tato ɓiɗɗo goto o moƴƴani ɓiɗɗo goto o hombo samori ɓiɗɗo goto o ko moƴƴuɗo o wi ɓiɗɗo omo moƴƴani woni omo gandanɗa baba makko ɓuurimo wi ko on ɓiɗɗo moƴƴani wi ko ɓiɗɗo camorɗo o woni o tinniɗo ha foti baba makko wi ko on ko camorɗo wi so ɓiɗɗo moƴƴo noon tinniɗo ha daɗi baba makko te nder haala ceerno Sadio joni o haali ɗum ɗo o wi ɓa yimɓe arannoɓe ɗo sikka ala ɓe garatano jamanu baba makko ngal dental ceernaɓe teddungal bangal hono ni ngal foppittano ɗo jamanu baba makko eyyi en jii noon a zahir kam kala mo bawi makko immiɗo ma waɗ feere haysi bawi ma waɗini suudu mbaɗa feere mbaɗa cuuɗi tati walla cuuɗi nayyi toon kam yimɓe ɓen toon continue normal isi batin o ɓe mbasi sukku samorde bawi ma wona bawi ma janggi defte ha gasni anne janggu defte ha gasna ala ko imanagal ittaqullah wa yu'allimukumullah innama yakhshallahu min ibadihi ulama ko toon ɓural woni isi wona bawi ma waɗi cuuɗi joyi yo waɗ cuuɗi sappo ala
waɗa feere ha taqwalla omo bamma jogino a fimne nde joginode jogueɗa fimde ɓurde nde ko liggey tan sa keci wonde neɗɗo hande ndiga ko jommuma sabi fof Allah tegi ɗum ko jommu neɗɗo sabi neɗɗo woni khalifa Allah dow lesdi ko Allah tagi ko fof ko pour neɗɗo kala ka hen dañani tan woni ko an raɓɓani walla ko an wasi yilloyo kono sa yilloyimo tan daña bolol ngol yillorde ngol goli ɗo Bañes wi noon wi'ede an ɓuri bayma e ɗum boni ngari a nangol isi ɗum ɓuri tawa neɗɗo ne jooɗi mbiya ɗum ande aɗa ɓuri bayma ɗum welani nan isi ɗum woni ko ɓuri ko enen fof yo Allah waɗ en ɓurɓe bammakko sabi ko ɗum tan baba ndamorto e dow ɓi makko baba fof ndamorto ko yo ɓi mum ɓurɗum ko baba tan jogi on enniya ɓi makko kala jibinɗo ɓi makko o ñagoto ko yo ɓiɗɗo ɓurɗum on enni baba tan jogi mo ne on on du'a mo babi men fof jogi men yo Allah jaabo mo men yo Allah jaggaran Ceerno Yamar ko jambar ene heewi ko gandanɗa min mbawa ɗum haalde e makko min jillidiri ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo celluɗo ko neɗɗo baddorɗo yimɓe fof kala garɗo haɗa jeeya kala mo arani haɗa jeeya yo Allah jaggaran ɗum teran ɗum dongal ngal haade yiɗi ngal naɓa fof ngal heɓoy toon wa in uridu illa al islam astata'tu wa ma tawfiqi illa billah assalamu aleykum الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من calmini dendagal dental ngal min juurimaɓe ko fonno haalede fof seeren ɓe kaaji mawɓe meɗen ceerno Sadio Thiam e ceerno Abdallahi Diba e ceerno Aboubacar ceerno Ahmadou Niang machallah min mbi on fa jasakumullahu hayran mataw emin berlo hen seeɗa tan e koɓe kaali ko e ceerno Ahmadou Mayram Ndiaye wonde ko neɗɗo kulnoɗo Allah kadi ko neɗɗo gollirnoɗo ko o jangi ko saabu jangde nafat tan ko gollirede o golliri ɗum noon Allah waɗi o ummima ɗo kadi o ɗacci kadi bawɗo lomtade place o lomtima place o timmi ɗum eɗen ñaago yo Allah junno ɗum yo Allah junno ko haalateno ko fof wayi kono seerende ɓe kaali ɗum eɗen ñaago tan ziyara o ko haalate e ziyara ko yo Allah waɗan en ɗum Allah rokka en naftorade barkeji maɓɓe kamɓe yawtuɓe ɓe wonɗo ɓe mbiyata so tawi neɗɗo waɗanede ziyara ɓuuri hen hamdude ko golluɗo ɗum o kanko noon o gollidi ina addanamo waɗanede ziyara saabu o wuuri koye deftere Allah ko hen o wuuri ha o rukki e joomiko almuɓe makko ndindi waɗandemo ziyara oɗo ziyara wiyetake haalani oɗo ziyara ko kamba tan hani e nder ziyaruji eɗen ñaago yo Allah rokku en barke muɗum mbiyata ziyara noon woni hen ko karfeje 4 eɗen ñaago karfeje 4 ɓe yo Allah rokku en dañde ɗum woni hen ko zeyyin woni ziyaba yo Allah rokku en ɓeydade taw ɓeydeɗen to Allah ɓeydeɗen e aduna men woni hen ko yaayi firata ko yumnu barke eɗen ñaago yo Allah waɗan en barke ngam barke mawɓe ɓe woni hen ko allif ziyara addata ko ulfa gowodiral wayrodir ɓe jiidira ɗum ɗon eɗen ñaago yo Allah waɗan en ɗum woni hen ko rahma bimana ha joni yo Allah waɗan en bimana ha joni yurmede so tawi huttidini ko hawrata woni hen ko ha o ko hibaya ko ɗum ƴewaten e aduna he yo Allah walla en e hibaya wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin ñaagino yo Allah moƴƴin fof ɗum ɗo min jinno hen werbade kalatma ɗo ko Issa Ba wiyete salmini on juurima on salam ne joom programme aɓe ñagane ko joguiɗa ko yo Allah ɓamtu ɗum nawra ɗum yeesa ɗum wonta fileji waɗanma nafoore rokka julɓe naftorade hen ngam barke mo garɗa e muɗum o assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wassalatu wassalamu ala al-mabuusi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallam alayhillah bandiraɓe eɗen jetta Allah eɗen juula e annabi sallllahu alayhi wa sallam en jetta Allah kadi nde addi en e oɗo galle malal galle ɓural mo ganduɗa ko galle Qur'anil Karim mo ganduɗa ene sosi ɗum biyeteɗo Cheikh Ahmadou Mayram Ndiaye so tawi en jumani rahmatullahi alayhi wa ala jami'i amwatil muslimin mo ganduɗa ko galle Qur'anil Karim ko galle gandal ko galle ɓural nde wonno ɓural woni koye Qur'anil Karim Allah subhanahu wa ta'ala o
teddiniri en ko nde ɗo deftere Allah teddunde wiyeteno Qur'anul Karim ɗum tagi o suɓi deftere nde o totti ɗum ɓurɗo moƴƴude e maccuɓe makko o suɓi leñol meɗen ngol kadi o waɗi ɗum e ɓurɓe teddude e leƴƴi jawtuɗi ɗi jawra subhanahu wa taala o wi en kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah onon ɓuri moƴƴude e leƴƴi ɗi fof ɗon to oɗon jamira koye dow sharɗi noon ɗon to oɗon jamira ko moƴƴi oɗon kaɗa ko boni wadde kala janginowo Qur'anil Karim o woni koye yamirde ko moƴƴi o woni koye hadde ko boni kadi eɗen nganndi kadi janngirgol Qur'an wona hunde wemde ko tampere mawde woni heen ɗum tagi kala jiɗɗo neema aduna o foɗanta ko janngina Qur'anil Karim no imamu Shafi'i wino ni be qadril kaddi tuktasabul maali koye tampere mawde martaba mawɗo faggitte wadde ɓeeɗo Cheikh Ahmad Mayram en rahmatullahi aleyhi sa yi koɓe dañi hannde ko koye tampere mawde ɓe dañi ɗum ɓe jooɗanoki tan eɓe ɗaano eɓe ƴeewa jawdi aduna wala wona ɗum wonno objectif maɓɓe woni hadaf maɓɓe wonno hadaf maɓɓe ko jannginde Qur'anil Karim tampande Allah tampande l'islam ɗum tagi Allah hokkuɓe koɓe dañi ko te ko jiiɗen ɗo ko ɓuri famɗude e ko Allah hokkiɓe e wadde noon eɗen mbiya tan eɗen mbasiyo koye meɗen eɗen mbasiyno jannginoɓe Qur'anil Karim ɓe yoɓe mbattu haqqille maɓɓe e jannginde Qur'ana yoɓe nganndu Qur'ana wona noos woni heen ko tampere mawde woni heen eyi eɗen mbasiyo ɗum koye meɗen kono so tawi a jaɓi tampude ɗo e aduna he inchallah ko teddungal wonanma aduna e laakara wadde noon yo Allah jaɓan en ko dillaten e nder Qur'anil Karim ko yo Allah newnan en heen kadi hokka en heen sagoji meɗen o nehana en sukaaɓe ɓe kadi ha mbawen wadde maɓɓe ko jiɗɗen ko nde wonno hande zaman o ɓuri moƴƴude tan eno zaman o yiiri ko jogiiɗo jawdi ha heewi kono wona ɗum sallllahu alayhi wa sallam haalani en nabi sallam o haalni en hadis muslim o wi hadis mo ganduɗa ko Abu Hurayra habri ɗum o wi rubba ash'asha aghbara madfu'un bil awwabi law aqsama ala allahi la abarra heewi mo ganduɗa ko neɗɗo punguɗo comci dappuɗo comci kala to ari e galleji mawɗi he yimɓe gona koye dunjemo kono wallahi so wondino Allah o wi Allah wallahi ɗum ɗo ko ma mbaɗa ɗum o waɗat Allah waɗat sabu ɗiggandemo Allah waɗi noon mbatten haqqille e yimɓe yankiniɓe ne janggina Qur'anil Karim ɓe ganden ko kamɓe goni yimɓe Allah annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi ahlul qur'ana hum ahlullah koreji Qur'ana ko ɓeɗon goni koreji Allah wadde yo Allah wattu en e koreji Allah subhanahu wa taala yo Allah ɓoyno oɗo galle kadi ɓoyno ɗo teddungal ngal ko ɗaɓɓate ɗo kadi e Qur'ana e teddungal enen kadi ko garɗen ɗaɓɓude ɗo ko yo Allah tabitin ɗum yo Allah hokku en dañde moƴƴere wonde hen nde inchallah en dañi galle mawɗo kadi en dañi kadi hoɗɓe moƴƴuɓe e wonno arɓe ɗo ɓe fof ko ɓuuri hen heewde ko jangginoɓe Qur'anil Karim kadi ko ɓeɗon goni sa teddiniɓe tan a teddini Allah subhanahu wa taala wadde kadi on jarama ko yidde tan weddade hen wona wawde haade wona haydara ko yidde tan barkinorade hen wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wassalamu aleykum wa rahmatullah alinabi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam caggal yettude Allah e julde nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam en calmini dental ngal fof en juurima dental ngal fof eɗen jaafno dental ngal yakkidde kongi e geeci mumen saabu hen wayino tabarakallah machallah saabu hen wayino gorkajo o mimin ɗum ganduno no feewi ko jiɗaɗo Allah ko dewowo Allah no feewi machallah yo Allah yurmo yaafo neɗɗo moƴƴo wonno jikoni Allah wi ko wa ta'awanu ala al birri wat taqwa kono noon wala ta'awanu ala al ismi wal udwan wi yo en ballodir moƴƴere e kulol Allah yo en ballodir moƴƴere e kulol Allah kono noon wala ta'awanu ala al ismi wal udwan woto no ballodir bakkate e gañgu woni goopi Allah subhanahu wa ta'ala wi Allah subhanahu wa ta'ala wi wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu o wi ko yo ono nangitade ɓoggol Allah noon woni deftere Allah nde ɓoggol Allah
hablullahil matin ɗum woni deftere Allah nde wala tafarraqu woɓate ceere hen wajju noon fa tabarakallah ɗum ɗo hin wa in ɓe wonɓe ɗo fof koɓe jannginoɓe qur'ane ɓe fof koɓe ahlul qur'ani ahlullah en tan heɓ tan goni ɗo te kadi gandal koko sattani wonande ono neɗɗo mawno kiniɗo hono no o ka sayli harbun fil makalil mutaali hono no waami sattirta nangude e nokku towɗo nono gandala sattirta wonande neɗɗo mawno kiniɗo in wa ina Yamar Ndiaye o fa tabarakallah kañum hoore muɗum ko jankaniɗo sabu inna tawadua min khisalil muttaqi wa bihi taqiyu yartaqi ila al maali o wi ka yankinare ɗum ɗono ko ɗum kulol Allah te kadi kulol Allah ko heen ngabbirta feede towal ɗum noon fa tabarakallah galle o ɗo ko ɗum tan min gandrimo te kadi laysal yatima alladhi qad mata waliduhu innal yatima yatimul ilmi wal adabi o wi wona al yatimum babum maayi on wona al yatim woni al yatimu ko oma ala gandal ala niiti ɗum noon ɗum fo heɗum hawre e ceerno Yamar oɗo fa tabarakallah heɗen jaafno tan e yakkidde kongi e geeje seere men ɓeeɗo wonɓe ɗo fof sabu ɓe jooɗɓe fof heɓe goni seeren ɗam meɗe yaafno yakkidde kongi e geeje mumen ko ɗum weltare tan mataw comme duñaɗe hen tan isi noon fa tabarakallah barakallahu fina wa fikum haza wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh musidɓe julɓe bawɗen jettuɗen Allah julɗen nelaɗo sallallahu alaihi wasallam en calmini dennagal seeremɓe hawruɓe ɗo ndeɗo ñalande teddude e ɗum woni ñalande ganduɗa ko nde mawnude meɗen saabu ko ñalande almudagal ha gasi ko ñalande ziyara ko ñalande kadi mawninde alquran ko ñalande kadi mawninde kadi hono wiyete sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ndeɗo ñalande noon ko almuɓe cosi ɗum almuɓe si Amadou Mayram idinoɓe janngude muɗum heɓe jahanoɓe jiide ɓe mbi ɓe ƴeewi leñol ngol ɓe jiyani goɗɗo liggiɗo ko fotini ko liggi ko nder leñol he te ko noon ɓe liggodiri mabɓe liggey tedduɗo goto hen foof de immi ɗo tewko yeehi dañi teddungal te en andi daara omo rewi yo needi nin ceerneyi ɗum ina mun waɗi batte ɓe mbi wadde ɓe jiiɗi yaggude ñalande ɓe gara ɗe mawninde daara ɗo ɓe nehino ɓe janggal Qur'an jarnela sallallahu alaihi wasallam ɗum woni sababu ñalande noon guila ceerno wuuri heɓene mbaɗa Allah waɗi ceerno immi ɗo kadi ñalande continue machallah ɓeɓe ganduɗa koɓe yowtinoɓe ceerno foof ɓe joguino fimde ɓe kestetini min gari min gondi ligguey he saabu minen fof komin almuda min gondo daare he saabu ceerno ko noon o nehranno ɓiɓɓe muɗum garanno ɗo iran a anditta ba ceerno jibin yo almudo garɗo daare no jangga kanko noon o nehranno es noon kadi nomin gonino daare he kadi men mbaɗa no almuɓe mbaɗata eyyi min diccaki hen hay ndegi saabu min jiiyi hen koye amen ɓesdare no fewi saabu miɗe fondi neɗɗo kala ko wawi dañ si dañi almudagal ɓuuri teddi wadde alhamdulillah rabbil alamin en dañi weltare Allah tawnitinde en ndeɗo ñalande ɓeɗo jeeyaɓe Allah tedduɓe ɓe ganduɗa heɓe foof sa ƴeewi ko leer alquran woni mumen wadde min mbiɗa jogui weltare hay sinno ko onon tan garno seeremɓe ɓolɓe garno jooɗi ɗo tan hen yoni hay say goto arani ɗum tan ko teddugal wadde alquran holliri hoore muɗum e ñalande noon ko ni tan yaari ala kulle haali hen toro kala ko janggaɗo alquran kala ko jaraɗo nela sallallahu alaihi wasallam jalli Allah jaɓɓo kosɗe ɗe neɗɗo kadi ƴetti ha ari ɗo kadi yaahi ɗum kadi ɗum woni kosɗe ahadi yo Allah windan ɗum baraji ko ɗum ɗo woni sababu ñalande kala ko wawi won kam en mbawa junno saabu en belti weltare en ganduɗa kam en mbawa haal ko jiɗɗen ko haal kono kam hen gandi kam en beltima eyyi ɗum tan gandi en beltima no fewi no ñalande yahri
ceerno noon ko ɗum wonno gurdam mum ko ni jeyaɓe fof kaali ɗum wona ko suudi fof enen gandi ɓe wurnoɓe mum eɓe gandi ɗum wurno e wurno tan ko dawol guesa so arti ko daare so emimi ko jama walla yaha haajuji ɗi ganduɗa kodi ɗi mbawa wasa hayde nder wuuro he kono si ɗum wona kam alano haajo goɗɗum eyyi ene wawno wadde goɗɗum kono kanko ɗum wanno gurnam muɗum eyyi kono ko acci ko keeci kadi ala kulle haali ko liggey makko tan min jawtinta minen kam min mbaɗani haydara kono ko liggey ceerno tan min kestenti min eto waɗ tappal tan min tinno kono ala kulle haali hen jetti Allah ko moƴƴi ko moƴƴi ko moƴƴi te wonɗo kadi ni en kadi nedi moƴƴiri heɗen yakori kadi ko waɗi ko men heɗum mawni nder men heɗen hen jetti Allah ko moƴƴi nden ɗum ɗon noon on jettama ko moƴƴi onon seerem on jettama ko moƴƴi en toɗa jalli Allah waɗ tawteɗen ɗo wuuri Allah waɗan en xeewal wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh جلنا صلى الله تعالى عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تغسنة ولا نوم له ما في السماوات ما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا إليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كتب عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين ألم نشرح لك صدرك ودانا عنك ذاك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما العسر يسرا إنما العسر يسرا إذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس يا لطيف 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 ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة anan mbiɗo ko juuti Allah rokkaɓe ko ɓuri ko rokkuno ceerno Bamba no gandi hay no gandirmi ceerno Ahmad Mariame Ndiaye noon gandirmi kadi ceerno Bamba barakallahu mi jettirima nomin calminiɓe min mbaɗaɓe siyara min bismoɓe nurahibuhum fi damail qulubina wona tan tarhib tan mehoɗo ɓeɓe jooɗi ala hadara mabɓe ɗo ɓe tonni ɗo anzilu nnasa manazila ko geɗal ngal Allah rokkiɓe ngal eɗen bismoɓe hen eɗen bismoɓe nder ɓerɗe men eɗen gannaɓe kadi ɓe gaɗi ko ɓesgu mabɓe gaɗi ko gure mabɓe ɗo ko kamɓe jeeyi hannde ko wuuro mabɓe ɓe goni hadara o ko hadara mabɓe e hannde ene joga jikkiɗo Allah kala ko ɓe nduwi Allah jaɓa saabu hadara o rokkiɓe ɗum ɗum no yo Allah ñiɓnan en ɗum yo Allah reni en ɗum gandon kam no ceerno Sadio wini oɗo Cheikh Yamar ene tinni oɗo ɓay mum fawno ɗum ene fawi ɗon
ɗum ko accirno ɗum hene reeni ɗum e ɗum noon kettera Allah ɗum noon fof ko tarbiya mon e jokkorgal mon ha yetti ɗo ɗum noon yo Allah reena amin ñaagui Allah yo Allah acci ɗum ko juuti ɓooyen ɗum ɗo wadde ɓooyen ɗo arde ɓooyen ɗum ɗo tawde min boli kewɗi mi yiɗi arde gammude lobbudu ɗum noon lobbudu ko nokku jam jeeya Allah hoddirani mi gammude toon tan e kono noon inchallahu taala ma wonde waɗi so Allahu jaaɓi non min beltima e yiide mon de beltima yiide mon de fawde mon gis o ko ɗum ɓeyde joni duuɓi capantati ndungu capantati eyyi kono ndemi yi ɗum tan mbeɗa andi ko alhamdulillahi rabbil alamin no ceernajo wini o nden yimɓe ngal hen ɗum jeeɓa alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah ko noon noon omon no ammirhu nankushu aw nakkishu noon tan Allah noon woni golle Allah alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah accana ɗum ko juuti e wonde cellal alhamdulillah min beltima ceerno min beltima ko ceerno men ko sehil amen ko mawni amen barakallahu assalamu aleykum wa rahmatullah Amadou Bamba Ndiaye o wi caggal yetti Allah juuli nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o yetti jiknaɓe o wi yetti jiknaɓe mum mi yetti kadi julɓe ɓe o yetti julɓe Allah ɓe fof tengti o délégation julɓe dariɓe jooɗiɓe yeesam ha tengtiɓe ɗo ngal ɗo dental julɓe jooɗigal yeeso mum ni dental ngal waɗi ngal ko sababu o wi dental ngal waɗi ngal ko sababu eɗen gandi kay Allah wi aljamatu rahma eɗen gandi no aljamatu rahmat woni dendal ko yurmede eɗen gandi kay oɗo ceerno gar jeyɗo hande siyare nde on Cheikh Ahmadou Mayra eɗen gandi Cheikh Ahmadou Mayra ko Allah wi man jadda wa zadda Allah wino ko man jadda wa jadda takidi dañi ɗum dañi o wi taki ɗum dañi ko dañi ko ko tampere mum fonno noon kam liggino ɗum gandon noon o wi ganden noon ceerno mum ko du'nino ɗum o wi ceerno mum de ko du'nino ɗum wonko Allah waɗno mum o wi wonko Allah waɗno mum Allah hoddirani ɗum ɗum Allah hoddirani ɗum ɗum gon ɗum ɗo isi noon kamne ko tampuɗo heeɗum kayne ko ligguet ɗum tampani ɗum de yahi ƴeewoyi ɗum o wi de yilloyi ɗum de fijirano o fijirano ɗum ko nawno ko Cheikh Ahmadou Ndiaye Cheikh Saad o wi tawno ko Cheikh Ahmadou Ndiaye ceerno Cheikh Saad ɗum nawno Cheikh Ahmadou Mayram Cheikh Ahmadou ɗum tagi Cheikh Ahmadou Mayram ne kayne runjironde Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Ndiaye yahi Nimjat lelaki o wi Cheikh Ahmadou Ndiaye yahi nde Nimjat o lelanoki de ko liggino ko Allah yoɓi ɗum ko liggino ko Allah yoɓi ɗum hande ha noon jibin ɓiɓɓe ɓe heɓe mbawi fewnu wano Cheikh Ahmadou Mayram ha dañi ɓiɓɓe ɓe ganduɗa koɓe fewɓe fewnoɓe ha pewni wano Cheikh Ahmadou Mayram gandon noon o wi ganden noon kala neɗɗo woni o wi kala neɗɗo woni kala baaɗo won on ceerno kala baaɗo won on ceerno so liggaki o wi siko liggaki foti ɗum fewnu o foti ɗum fewnu Allah wi ko hen hersi Allah wi hen yiɗani leleɗo so noon hersi dariɗo won hen hersi dariɗo dariɗo ko joom gueɗal tan o wi dariɗo heɓata gueɗal muta eyyi en jetti en Allah o wi en jetti Allah Cheikh Yamar o wi Cheikh Yamar Ndiaye o kay miñiɓe kamɓe miñiɓe mum min meɗa andi o wi hen andi Cheikh Ahmadou Mayram o wi Cheikh Ahmadou Mayram fadde mumayi haade muyal to aduna haalani kam probléme wuuro mum o haalani ɗum gueɗe galle mum fof haaɗi gasi mi wallahi o wi wallahi ko ɗum yiɗno e nder galle ɗum tan woni ko sohluno nder galle he hande ñalande en jooɗiɗen hande ñalande ɗe jooɗiɗen ɗo hande garɗen eɗen goni jeyaɓe Allah o wi garɗen heɗen goni jeyaɓe Allah enen eɗen gardi Allah nelaɗo mum eɗen gardi Allah nelaɗo mum ñagarɗen ɗum Allah ñaganɗen ɗum Allah janganɗen ɗum alquran janganen ɗum alquran ñagaɗen Allah yo Allah waɗa lisde he jaam ñagaɗen Allah yo Allah waɗa lisde he jaam yo Allah waɗa makkan mum yo Allah waɗa nokkere mum ene jaam waɗa ɓisgu he jaam waɗa ɓisgu hene jaam Yamara woppani ko Cheikh Ahmadou Mayram ɓisdurma Yamara a seltaki bolol ngol baba ma abbinama ñande Allah waɗi yahi gila baba ma immi ɗo garmi ɗo o ari ɗo moftuɗen ɗum moftuɗon ɗum tottuɗami juuɗe kistinɗa tottuɗa ɗum jooɗe wonɗa almodo mum ñanma guiñande ha hande o wi gila ñande ha hande ni no jagguirno Cheikh Ahmadou Bamba o wi ni no baba ma jagguirno noon jagguirɗa noon jagguirɗa an ɗum no mbeɗa ñaagui Allah nelaɗo o wi mboni ñaagui Allah nelaɗo mum yalla yo Allah nawrumo yeeso yo Allah nawrumo yeeso jahir ko feeñi yo ko suuɗi yo ko suuɗi e onon jeyaɓe Allah o wi ɓe jeyaɓe Allah arɓe ɗo min ñaagono an Allah yaafuya o wi homon ñaagono Allah yo Allah yaafo en mais on wi ene kadi yo on jaafo min gabbi sabi Allah o wi yon ɗum jaafa kayne sabi Allah tampere nde en gimmi ɗon tan tampere nde ne gimmi ɗon tan hurumaji ɓerɗe ɗe gondu hurumaji ɓerɗe ɗe gonduɗon ɗon yo en jotto o jeeyaɗo Allah mbiɗon yo en jotto o maccuɗo Allah gonɗo calminen ɗum enen yette hen Allah nelaɗo o wi hen yetti hen Allah nelaɗo mum o wi hen on hen yetta no feewi Bokar
o wi ceerno Bocar mbeɗa anduma o wi hinama andi aɗami andi o wi haɗɗum andi ka jeyaɗo Allah ka jiyaɗo Allah moƴƴo ndendi o wi on ndendi hoɗorde en ndendi on ndendi daara duɗal en gondi e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe on gondi e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jiknaɓe men koɓe jiknaɓe moon eɗen kuntodira saabi Allah oɗon naftodira saabi Allah hay kala ɗo pottuɗen o wi kala ɗo pottuɗon gacci ngala hakkude gacci ngala hakkude mo ko yidde lamde woni ko yidde lamde woni hakkude mo hay cankide garmi calmini ceerno Djibril o wi hay cankide ari salmini ceerno Djibril o wulli wi tayilla hen o wi tayilla hono gonɗoɗa mbimi ɗum sis jibram ɗo tan goni o wi sis jibam ɗo tan goni binta yaay binta maayi o mi yiyani o wi yaay binta maayi min jiyani o a yii amen saabu an woni ɗo a yii amen saabu o Bocar woni ɗo an woni minen an woni minen goni an wadde noon kala ɗo keɗɗa toon mi peewi toon o wi wadde kala ɗo keɗɗa minen goni toon minen kala ɗo ɗomin teedi anni aɗa feewi minen kala ɗo min goni an haɗen toon wadde min jetti hen o wi min jetti hen Allah no feewi e Bocar o wi Bocar ñaagɗen Allah nde ñalande o wi ñaagɗen Allah nde ñalande Yalla yo Allah ɓesdude Yalla yo Allah ɓesdude ko mbiyanmi ko jeyaɗo Allah o wiyata ko jeyaɗo Allah oɗo yo tinno tinno ko jaggi yo tinno ko jaggi oɗo société o wi ngal ɗo dental sino tawino ko ɗum usine liggeteɗo o wi tawino ko ɗum nokkere liggorde so tawi ko babo amen woni président o tawi ko baba mumen woni gardiɗo o mum woni directeur o baba mum kam jogui golle ɗe foof min babam woni tan ko worɓe tan ko mina o wi baba mum jogui ɓiɓɓe worɓe tan kam Hammet Tagoula o a miñum Sadi Bunjayi o jooɗi ɗon ñalade minen fof poti hen o wi konde ñalade he fof poti hen anniye han goto amen accu gollem fof sukki am so goto mumen fof acci golle mum ari jooɗi ɗum yettiri Allah nelaɗo o wi hen ɗum yettira Allah no feewi ɗum dalani amen ɗum heɓani ɗumen ene wawno jogo hajuji goɗɗi ene wawno jogo haaju goɗɗo min sukkata hana mawna min sukkata hana mawna Hammet jogui haaju si noon wonɗo ligganto ko hoore o wi wonɗo ligganto ko hoore min sim ala ɗo kay woni ɗo kamum siko ala ɗo ko miñum woni ɗo deke noon ko Allah jogui deko ko Allah jogui fof woni wadde noon o wi nden noon Bocar oni o wi Bocar nen mi yimmu yo mbanono mum yamara nen yo miñi mo mbano mum yo yamara miñimmo mbanono yamara miñimo yoɓe tinno ɓe mbaɗni hen waɗi ko sus gueso bo ganduɗa ko Allah totti ɗumen o wi ko ɗum gueso bo ganduɗa ko gueso mumen Allah totti ɗumen ligguey jiknaɓe mumen ko ɗum golle jiknaɗo mumen ko jobdi Allah woni ɗo jobdi Allah woni ɗo jobdi Allah noon fewnete jobdi Allah fewnete deko noon ɗum yarata tan ko yeeso de kadi ɗum yarata tan ko yeeso ko ɗum du'aw jaaba ko ɗum du'aw jaaba hitande ɗum min battinto waɗo den Cheikh Ahmadou ne wuuri o wi de battinto waɗɗo gammu tawi Cheikh Ahmadou Mayram hen wuuri barke nde ñalande Allah o wondi nde ɗo ñalande nde gonɗen ɗum ko o wi ɗum si tawino ko lekki ɓendowi o wi tawino ko lekki ɓendowi Amadou Mayram ki ɓendi o wi Cheikh Amadou Mayram lekki ɓendi tan ko huccude aɗa ñaama heddi hen tan ko naftorde kono ɓendi nden hitande wayrti ɗo jooɗo nden hitande wayrti hawro o ñalande he noon yamar ɗum ari o yamar wadde ɗum ari ten noon tinna o wi ten aɓeɗo jeyaɓe aɓe jeeyaɓe Allah notiɓe koɓe moƴƴuɓe koɓe joomen gande koɓe joomen gande koɓe yiɗɓema saabi Allah neɗɗo so yiɗa neɗɗo saabi Allah o wi neɗɗo so yiɗa neɗɗo saabi Allah dañi wonde ñalande dañi wonde ñalande goto fof hen jogui haaju mo yeehi mbeɗa yaha haajujam ga mbeɗa yaha haajujam ga waɗoy ga ɓe toppito gueɗe en jogo ɓernde nde ganduɗa nde walla ɓernde wonde wooda ko woni hen do ɓernde rondaki toon o wi jetten Allah jetten jetta ɗumen no feewi kala ko jaggonɗa ɗumen ɓesdoɓe kadi won less kadi ɓesdu keeɗa ɗumen less cukka mumen ganda ɓe pewjantama ganda ɓe pejantama ko fewani ɓe jiɗananima ko boni ɓe jiɗanma tan ko moƴƴode on joom yo Allah waɗanmama waɗan ɗumen assalamu aleykum wa rahmatullahi yetti Allah noon yetti miñam o yetti Allah noon yetti miñum Sadio Bamba Ndiaye kamnene yo jokku hen konngol miske omo accino hakke kilifa mu o jooɗin homo haala yeeso mum woni Cheikh Hammet Tagoula Cheikh Ahmadou Bamba oy wonko miñum o haali Thiam o wi de ko haali ko kadi ko noon o wi seeɗen ɓe heɓe lomti annabaɓe de koko noon kadi o wi Allah wini en woten jekkitat konngol a heddinira sallllahu alayhi wa sallam wadde hen yaafno yekkede konngol kono ɗum wona konngol ko ɗum saɗi tan a weltade a resnodirde o wi on jarama no feewi ene wawi onon ɓe o wi fedde Sillatou Rahim de Sillatou Rahim de ene wawi so on ɗon gummima on jahata cérémonie walla on jadata toon
walla mbaton fattan de kayni won hiiɗon toro hakkunde julɗo julɗo sabu enen Allah addani aska addani lawol wi tan ko julɗo haala ko gasi ɗo en yara ɗum layan o wi julɗo ko julɗo woni bandu ɗon haala gasede o wi ceerno o kam wate konngol ceerno hen ndeg oɗo Dem Bilal Ahmed Bilal o heɓe babum ko ɓi baba makket o ko ɓi baba mumen han o ɓi baba mumen han o wi Bamba Dem Bilal inni tawila Bamba ɓiyum ɗum caam o haalata no joni o wi nden noon ko mumen jeeya o Bokar wallahi o wi neɗɗo moƴƴo mboni neɗɗo tedduɗo mboni neɗɗo korsuɗo mboni o wi hen anduno ɗumen ɗum jombani ɗum sabu yiyata ɗum guila hen woni korko o fit mo jogino o hakkil gonɗoɗo mum e ni rewruno ceerno Jibril ɗo hen anduno ɗum maɗum artu mum han yalla yo ɗum ɓooya mum o wi kono Bokar o wi hen on tori onon silatu rahim o wi ni no mbaɗan ɗon yamara o wi weltima hen no feewi o wi saabu jetɗo ɗum ko jooɗi mumen o wi ceerno haali on gacci haajuji mon foof kala mo dawi han goppa haaju jaaha haaju ɗum Allah waɗi nder men joni yo Allah okken tawa ko haajuji moƴƴi o wi hen tori gueɗel gotel minen men gamma lobbude jamma nela sallallahu alaihi wasallam mawlidu nabi enen fen gammat kono ziyara Cheikh Ahmadou Bamba de kamon ceerno Cheikh Ahmadou Mayram khalifa Cheikh Ahmed Taoula hinande waɗa so ñalande arti ñande balɗe jeenayyi walla ga jeetati jette jeenayyi nden ñalani kono waɗten ziyare mawɗo o wi hen tori hay so bonol gotol hay tawi gotol yalla yo ɓuur noon o wi ndeɗo fedde yo Allah okku on mbawɗon arde o wi noddi on torima on ɗum wona yamar noddi wona ceerno kam noddi on o wi kala ko mbawɗon jaggu garɗon ɗon saabi Allah garon kawron hen a ñalande gandiron galle o wi ɗum tan wiyanno assalamu aleykum wa اللهم صل سيدنا محمد اللهم يا قاضي الحاجة ويا مجيب الدعوة وأن تقضي هوائجنا وهوائج المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وأن تعود إلينا هذه الزيارة إياه أعواما عديدا مع صحة وسلامة اللهم ارض علينا أعواما عديدا مع صحة وسلامة وأرغد أشم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين مع الصحة والسلامة بركة لا إله إلا الله محمد رسول الله وهب
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إله إلا الله لا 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 إله إلا العبد والرسول محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله sama Mbak Syekh Ahmad Ndiaye Djinganeem Galle Cheikh Ahmad Ndiaye Djinganeem barke Cheikh Ahmad Ndiaye Galle Cheikh Ahmad Ndiaye Djinganeem Cheikh Tahillahi Cheikh Ahmad Bamba Djinganeem jowata ci pour kay addama jenaani e men ɗaɗo hannde gammu mbono ngor halif général o ɓoyi toon hannde gomonnoni siidi ɓoyi wonnoni Cheikh Al Khalif mo Cheikh no Sassatu walla mbiɗa wonnoni siidi ɓoyi wonnoni Cheikh Al Khalif mo Cheikh no Sassatu mo ganduɗa ko ɓi dawle maani ko mbaralla kaɓe ɗon jiiɗi yaye mum ko ceerno he jeeya yaye mum yaye on o wiyta baaba on e sayid maɓɓe yaye sayid maɓɓe jiiɗimo gooto ɓe ɓiɓe dawle maani won hatta fof goppiɓere gayi te kadi ko gammu mawɗo mo ganduɗa mo waɗata han mo waɗa jahal eyyi te kadi aɗa andi won programme mo koɓe belɗata soɓe jiita hay kuren fof kono fonɓe goppiri ndi hande ɓe gata ɗum Amadou Mayram Ndiaye e cukkante illahi bamma e woɓɓe ɓe hannde ɓen ñalloy ɗo torjoon e ɓittino toon juma woɓɓe hannde ɓene jogoyɗo wiyete hono wiyete Samba Jakunda heɓe jaaji Ahmadou Alaji Hadra te toon goni e gammu te ko haɗa anndi hanki jamma won goɗɗo Allah janki ɗon woni ɗo koddi amen labbo te ke takkusani kadi kurti jaaɗa lewe jaaɗa meɗen kadi sankino te ka woni Dakar o foti nawlum ba on ƴeya kon ɗum fof ƴettitama ɓe jooɗi ɓe gonde moɗon te kadi noon fama ɓuriɗi maɗi jegganin sono haɗa anndi so woni noon an ɓoɗo ɓoccol ma wonno ɗum tolnaki on a yiɗum ɗo te a yiɗi takkusani ko kuriiji maɗi aɗin tan gara heɓe becce heɓe tega koko moƴƴi e jikroge moƴƴi e janggote he e anndi koko moƴƴama e fi'uma degral wadde nden noon ane wiɗon jaragol juf onon on jarama onon fof on jarama machallah yo Allah wat on banque yo Allah wat on koro moƴƴori e barke sasatu بمجيزات لك هو الإمام صرافا والكريم المتابع فكم هذا المصطفى فكم هذا المصطفى فكم هذا المصطفى من مجيزات لك هو الإمام صرافا هو الكريم المتابع بها سلام حجره بها سجود سجره من الحجار كوثر أدخل صراط البلاد بها بائر أبساك له واجب جدك وجود خل ربك شوق إلى محمد منها سجاب جمودا من القجال جدبا فالله إجمال العالم يا عمدتي الأقصاد عليك يا مفروض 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 يا خير ما تعوجا أكلا جيك العوجا بهم سيد الباب عليك يا خير يا سيدي مفرقها أرجى صلاتي وسلام يا جبرا وشنادي باسم الإله القدير باسم الإله القدير باسم الإله القدير
وأمين سرائري لدى دعواتي بمليات المولد النبي صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيد العبد والسماء سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت كتب ذاك سادد واليادف يدلا لجاسد سادد سادة جمع كلف قد بابلا ولما يكندر من قبل قبسيكنا سادة يعلم بذاتك بابلا ولما يكندر من قبل قبسيكنا سرفاته شارا في قد بابلا ولما يكندر من قبل قبسيكنا وما تساك إسماعيل بإيربا ذكرا سئون كتما كان يمسيكنا يسودنا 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 يا سادنا يسودنا يا سادنا من بفوق محمد خير الورى مختار محمد سادد يا سادنا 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 يسادنا يا سادنا يهدي سفنا ويهدك سادنا شادي وساد الخلق والسادد وهديك ساد الخلق والسادد ينطل ما جمت يتمسيك جرد سيكنا يسادنا جرد سادنا يسادنا عزادنا أموت أحمد جاي متجودنا يا الله جنجل درسيكنا أموت سك بندجاي متجودنا يا الله جنجل درسيكنا يا الله جنجل درسيكنا نبينا مختار درساكب يا سادنا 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 أحمد أحمد جاي مدني جودنا يا الله jangan bersabab ya Allah jika sungguh disamakan alu tadi gede jurge
صادم يا سعدنا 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 حميد أحمد جاي مدني تهدنا يا الله إرجع جلسيكنا فجد أحمد جاي فمن من ضمن وجدت يتمسكنا يا سعدنا يا سعدنا يا سعدنا يا سعدنا يا سعدنا يا سعدنا يا الله جئت سوق لشربنا أموت تقدر جئت سوق لشربنا يا الله جئت تقدر باسطة كهين الله سير سوق لشربنا جرد السكينة جرد السهدانة جرد السكينة جرد السهدانة جرد السكينة جرد السهدانة جرد السكينة يا سهدانة يا سهدانة يا سهدانة أمد أمد جاي كتب بيدين قصر بجانتنا سيد سنبر سيد أمد مرقد يند جانتنا دين فجود وانا غني تبسيد يا سهدنا يا سهدنا يا سهدنا يا سهدنا يا سهدنا يسعدنا يسعدنا أنا كسر الجنة ملك جبال أمود المجد سيد كل سيد أنا كسر الجنة ملك جبال كنت جوانب ذاك في كل سيد أنا كسر الجنة ملك جبال كنت جوانب في كل سيد يا سهدنا يا سهدنا يا سهدنا يا سهدنا يا سهدنا يشهدنا يشهدنا صلى الله نبي أمجدنا جولا خير الخلق من تنساجب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بدين جار الخير خادم رسول عبد يرى نور الرحمن خليفة الأسعد أنا بودار مطرناتا وطرناتا بودار مطرناتا وطرناتا وطرناتا يسيكينا ونرماتا ونرماتا إذا كنا نجوءاتا ونرآتا خليفة الأسعد أمد بامنيه فجيت دون من دادي ولم أريد الإنسان خليفة الأسعد أمد بامنيه جرهان بامنيه خديم رسولك إني خليفة الأسعد جوجينا بك شهاد جوجينا بك وابد جوجينا بك
كل أحمد خديما الأساديد المدابك جودما المدابك جودما المدابك جودما بأنه تحبنا بأنه يصابنا بأخاني فساديد من جئتنا للوجود وسكينا الوجود مكان سيك أحمد خليفة الأساديد وبركة الغجونا ويالي سيد أجرنا يتيم فاقس الجونا دريدا الأساديد آيات صنع جونا متي آلي أجرنا وفاقيني بجونا دريدا الأساديد خيرت شيخ أحمد جاي خيرت شيخ أحمد جاي خيرت ناصح بن جاي خيرت جاي أحمد جاي أحمد جاي خيرت شيخ أحمد جاي خيرت جاي أحمد جاي قدوم ناصح أحمد جاي خيرت ناصح بن جاي خيرني ناصح أحمد جاي خيرت جاي أحمد جاي خيرت ناصح بن جاي خيرت جاي أحمد جاي خيرني أحمد جاي كفيني أحمد جاي كيتينا سكن جاي خليفة أحمد جاي كيتينا أحمد جاي يا مرحبا سكن جاي كيتينا سكن جاي كفيني أحمد جاي كيتينا أحمد جاي كيتي سير أحمد جاي كيتي سير أحمد جاي كيتي سير أحمد جاي كيتينا أحمد جاي كيتينا سكن جاي كيتينا أحمد جاي كيتي سير أحمد جاي كيتينا أحمد جاي كفيني أحمد جاي Baby, oh you did die, you never die. Can you keep from die? Can you find Ahmad die? Can you keep from die? Can you know Ahmad die? Can you keep from die? Mama, you did die. Can you keep from die? You keep Ahmad كيتنا كتونا جاي كيتنا كيتنا أحمد جاي كيتنا أحمد جاي كيتنا أحمد جاي يا أحمد جاي كيتنا كتونا جاي كيتنا أحمد جاي كيتنا كتونا جاي abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné